assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bandiraɓe julɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, en calmini dendagal bani adama to wawi wonde e dundu baba adama e foof. calmini ɗum, min juurima ɗum, mbiya moƴƴere Allah e moon. amin ñagon yaafuye kadi, amin jaafo on lewru teddu ndu, lewru promotion ndu, lewru ndu ganduɗa ko lewru ɓurnaɗo e lebbi, e nder lebbi he, ɗum lewru korka. lewru ndu ganduɗa so ari moƴƴereji ɗi foof ɓeydoto, kono bonireji ɗi kadi kono ɓeydoto. wadde noon mbatten koye men eno dewraten Allah ni, e kadi no poɗɗen rewrude jomiraɗo subhanahu wa taala eno yiɗiri ni. wadde noon min calmini foof, min juurima foof, dendagal yeeɓiyankoɓe, min mbi kadi commentaire uji ɗi e namde ɗe foof min jii, machallah. Allah jarama on jarama, moƴƴere Allah e moon. Oustaz, assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ustaz Hamidou Niane bi aoudu billahi min alcheytani irrajim. bismillahi irrahmani irrahim. wassalatu wassalamu ala ashrafi almursalin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. bandiraɓe yeɓoɓe Fouta Plus, bandiraɓe yeɓoɓe yewtere mon nafoore gandal, on calminama, on juurama, on beltanama. en calmini dendagal e mbadi kubtude nde, en juurima no gowɗen wadde. alhamdulillahi rabbil alamin. hande kadi en gaari e ñalawma men yewtere men wattore joyi ɓiire nder lewru korka ramadan. eɗen ñaago yaafo e dendagal moni kala ko tinne eken tinani, enen jarɗo enen jaafo kadi e moni kala ko tinne eken tinani. yo Allah yaafo e miijahi rasulu sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe tinɗen jokkere golle inchallahu taala, yo Allah okken baraji comiɗi hen. e yewtere men nafoore gandal. hande kadi en gaari hen ñalawma men ƴijoybo. dem kam ɗon ɗo kam korka nana yaade oustaz. te joni gas minoɓe kam kortani nder lewru korka ɓe kam joni kerse de. kadi hoto yejji noon waɗen hooroɓe noon balɗe 15 tan heddi koɓe kortade. maɗo de mi woodi e mabɓe. en woodi tan hoɗo tan ɓen woni duusoɓe, ene waɗi duusoɓe rewruɓe yaha ɓooyi tan hen gacca. so duusete ɗum goɗɗi tan kewi ruttade. sibu kam ɗo woni ɗo hen kam ɗen yeeɓe subaka ɓe, ɓen kam e saɗo kam mi wiyani fof ñiyani fof kam jeewo subaka inchallah. kono kam mbaɗen kam ɗo e sappo balɗe 15 kam ɓe mbattere wertude. ɓe coodata koye ɓe coodata ko jamma, ɓe mofta ha ñalawma. cooda jamma mofta ha ñalawma. ɓe gandi surtout ma won hen yahoɓe école ɓe, yahoɓe école ɓe e non noon tan yahoɓe école ɓe juurima moon. calmini noon école aji eko sakuji kayeji ɗi gonanno hen kono joni nde ceero e guufi tawi hen. salmi joom guufiyaji ceero juurima moon. moƴƴere Allah e moon e nder Fouta Plus, yewtere men nafoore gandal. hande kadi oustaz en garti e namde men, en garti kadi e timmitinde walla siftinde diine o. sibu nelaɗo salah sallam mbino yen tiftin sibu siftinde ene nafa wona. wadde noon taade siftinde ene nafa. ha joni ko hen gonɗen yewtere men nafoore gandal. o wi ko Allah wi walla ko nelaɗo salah sallam ñaawi e koorɗo taw ko gawowo walla ko gonɗo e nder maayo ene lumbo ene suppito on. holko korko mum holko woni hen ñaawore? ina waɗi ɗon ko kalɗa ko haaɗi hen haala liggotoɗo e ndiyam woni gawowo. en kaali haali he kadi haala pijowo ma yaltu hen. en kaali hen kadi haala kumtowo haali mum woni ɓuftotoɗo. gawowo koye ndiyam liggoto, koye ndiyam awate, koye maayode walla calli wala. hono saahaji eɗen jiiya hen comme jomum dooli ñiloggo, jomum muta itta, walla sakil loggo ko hen ilamen jomum muta itta, walla nangligu ɓutto en wadda hen. woni hen kadi goɗɗo o ko mbiɗen ko enen gandi Foutaji men maayi walla hay Dakar teeruji geeci yara yi hewde yimɓe.
taw ko arde warde kam mbiyata o won ina jaari mutgol ndiyam surtout ma noon mutirowo pour ha itta ɗom ka mum te tawno neɗɗo so muti tan ɓanndu mum ndu yarat eyi a yiyata neɗɗo ummowo comme no ummoɗa ladde aɗa tempi aɗa ɗomɗi aɗa yiɗi yarde kono jetɗa ɓufɗa aɗa wawi ƴewtude jejjita yarde nde ana tan ɗomɗude ceerno sukundu guɗɗi ɗe fof nan ndem a yarata a ɗomɗittu sahaji neɗɗo ɓufto ni aha e hoore mum o wayno comme ɗo jarɗo ndiyam no wayata ni ko alhamdulillah rabbil alamin ko hen mawna e ndiyam ɓuftotono en pijanno mbaɗatno fof te kadi wonɓe maji gandi ɗum ha te maji ceerno tampere nde ne ɗomka ka fof yeehi kadi ko ɗum taki wiya muddine e adde maayo tan e muta ceerno mbiyede so korka ka ina bona no wawi bonde hen ina waɗa noon ɓe mbima lor comme no liggotoɗo hen taki mum loggo loggita kono wallahu alam bi muradihi kadi ko wallahu alam kay Allah woni gando kadi ko Allah andi fof kala kadi Allah kadi andi muradu neɗɗo o e mutkol ngol mata ko yarde sikki ala mutruɗo pour ha ɗum ka iwa sabu ina andi so muti nattat ɗomɗude wiyama korka makko boni mutruɗo lor komo jala e laan aɗa jolni sakuji ma maaro yana mut comme no ko nandi hen ko forot en saama ɗeɗo muti nangude ɗum wiya bonani bono mbiɗen ni wanden sakit loggima so tawi aɗa wawi loggide noon taw mutani kadi no moƴƴi kono inchallahu taala kadi e nder hen kadi ma im gaddu fannuji ɗi bengal boni fof madhabaji ɗi alhamdulillah rabbil alamin kañum fof moni fof ko haali hen eno ɓuuri yajirde hay so eɗen mbaɗa ɗum yewtere mum tan khasi inchallahu taala inchallah haaji min gartu ɗum e nder jewte men e nder Fouta Plus kono kam ko muɗɗo o kam min andi yenna pour ittoyde ɗom ka yo ceerno yo faamu ala korka ko ɓuura raɓɓi ɓuuri ko raɓɓide he on kam yo andu kamo taƴi e tawno fof mbeɗa ina wawi taw an anda maayo taw Allah mota on maayo sa mutiɗe ɓandu ma tan yarat mbaɗa wona jarɗo ni a ɗum ɗittu ɗum kam moom a ɗum ɗittu amdade nde surtout ma no fayintade hen nde kam sikki ala o taƴi machallah oustaz no mbiɗa ni moƴƴere Allah e ma yo Allah junno balɗe ma moƴƴina battene ha joni kadi en garat en namde men ɓe mbi ko gaynako gonɗo e nder ladde kanko o jogaki montre kadi o anda mutal nangue kadi e puɗɗal nangue ɗo yimɓe puɗi hadde pour kejjari mum kejjari mumen walla to taƴgol foti waɗede o ala heure kadi o jogaki montre o ala kadi jama mo tuumi pour so nani erango walla noddinako o anda kam ɗum ɗo wacci ko waktu kaja on holno korko mum foti wadde ɗum di kam hawnima kam e o aduna o saaha mo gonɗen so tawi yaani aɗa yettima o ala radio o ala montor e ko weeɓani ne wawi taw won wuurɓe ɗum kono ko weeɓani hande saaha men kono ɗum fof waade noon enen gandi kam yimɓe men ladde yimɓe men hoɗɓe ɓe e ladde gila fuɗɗi men aynaɓe ɓuuri fof andude waktu aynaɓe men ɓe ɓuuri andude waktu e enen wonɓe gayde arandi enen ganda waktu ala enen ganda waktu enen ganduɗen ko aljuma ara ɓe change calendrier ɓe gadda wi men 22 jusqu'à hollum 30 14 heures juulte 15 17 heures pile walla sa mbima 16 heures 45 mbima futuro 19 heures 24 joni gueƴe en kalama kono aynaɓe men kañum ɓuuri andude o kamɓe ɓe ƴewata koye tubare ɓe ƴewata koye beeli mabɓe taksani jamma kadi kamɓe ɓuuri andude mata weeti walla weetani salato mumen nawmi so nangi muti kadi so jamma o naati kamɓe ɓuuri yenne kamɓe ɓuuri andude hande enen en ganda a anda hande kam a anda mbeɗa andi kadi joom anda
sabu ɓe jowti tan koye calendrier kamɓe so woni hen cikkata so juulani 4h15 ngala juulani e tisbar so 4h15 yoni tan jomum mbiyata ko tisbar yoni e tisbar yewti guilnani hayso ko 15h jomum wiyatma ko tisbar yewti wasde andu on anda tisbar kadi wayni mawnude yaaji o anda wadde kamɓe ɓuuri men andude kadi hande kadi en ñawir tan fodde neɗɗo o kam so tawi o woni to ala or o anda walla omo woni e ladde mo eggi o anda or jarateɗo tawa so tawi o anda kay banggal toon kanko ladde o anda walla gandam ko yettaki ɗon yo accu ha o heeɓiɗo ɗo kam so hirani ɓurtani mankani ko wiyete so ɓurtani mankani ko Demba Wade ko buñcang wiitude ɓurtani mundani so ɓurtani mankani kanko yo accu ha o hooɗa ɓerde makko heeɓiɗo aw anda ɗo kam tigui wiite ko jamma jeeya kono wona ñalawma o yara aɗa anda ɗo asma ɗo kam wiite kay ko hajjima law kono wona o weeti hejjade hajjo kono yo waɗ feere o anda noon waktu jarateɗo le feere o jogo montor hay radio kuuɗa wawi pande eyi montor batine wawi gasde ɗum ko kono andude ɗum taki waktu ne moƴƴi fajiri sekade aɗum ɗin moƴƴi enen joni so micro ji kuuɗa so kuppi tan kadi dañi probléme en jogui probléme so kuuɗa kuppi probléme mawɗo mawɗo sabi yimɓe natti noddinde daɗe mumen tan ɗum kam natti eyyi ɗum ko iwi nattide woni ni wonto ganduɗa tabelde hongate umme kejjuɗe konge hay ɗum ko pindinoɓe salata hayri min nawma ina wawi tan mbatta ɗum ni kono yimɓe sa yowtimi juma tan ma feere nde gaccuɗa taw waktu yontani ma feere jerɗa taw ɗum ɗo yonani taki andude waktu ina moƴƴi min ganden gandal ne weeli ceerno gandal ne weeli kono noon ko Allah woni gandu alhamdulillah rabbil alamin yo Allah hokku en andude ko Allah wi ko mbawen rewnude Allah honno Allah yiɗiri sibo Allah yiɗi gandu Allah yiɗi gandu machallah wadde noon oustaz jawten e toɓɓere men naye ɓiiju joguiɗo janaba walde hen ha weeti on korko mum holno wayti eyi balluɗo e janaba kam ha korko weeti wiyetaki korko makko boni korko makko ne selli ɗum bonnani korko makko e korko makko ne selli bonnani korka ka so amdima o waɗi ko aña kono bonnani korka ka nelaɗo sallllahu alih w sallam wonni meɗimi heɓtade ha fajiri seeki taw o suwa lotade dalil men ko toon ɗum wadde o tinani ganduɗa neɗɗo o tinani fajiri seeki tawa lotaki ɗum ganduɗa bonnata korka ma ne selli heddi noon neɗɗo o kadi watta hakkille noon neɗɗo so wonte sohnaji mum ina yiiɗa so pari yaade lotade ɗum ɓuuri moƴƴude e hewde baraji malaikaji ceerno mballata ko donade eyi ko moƴƴere ko hunde mawde ɓuuri wiide nde accude ha weeta lotode walde janawude nde wona hunde yiɗa moƴƴi so neɗɗo o so wonde joom suudu mum so pari tan yo taw ndiyam pari lotade yaha looto so tawi wulnata awa ɗum so tawi taw pari looto wonande ɓe cuusaɓe ndiyam ɓuɓɗam afe ko nandi hen so tawi kadi noon neɗɗo o ko ndiyam normal wawi lotade fof kono kam moƴƴi sa pari wondude joom suudu ma lootoɗa tawi neɗɗo o sojji o looto ko ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum woni ko yiɗa ko kono kam bonnani korka makko so heptima mbo o tinani so heptima mbo o tinani kam ɗum bonnani korka ko kanko woni tawi noon o waɗi ganduɗa hunde har mum añade bonde kono bonnani korka ka noon eyi bonnani korka alhamdulillah rabbil nemnude mo lotade nde bonnani korka kono neɗɗo o fotani nemnude ɗum nde sabu kadi neɗɗo foti andude waktu o kadi sahaji wawi heɓtade neɗɗo taw ko waktu o nde wondi e joom suudu mum taw ne ɓaɗi fajiri eyyi ɗum tawi wondi e joomum taw anda tan ƴeewa walla noddine won hen taw an ƴewani or on hen ha ɓoyta nan e noddine taw fajiri woni e noddinede
taw jomum to heɓi eyyi on wadde holno foti holko woni ñawre non neɗɗo hay so wonde joom suudu makko so nani assalatu khairu min nawm ɗon o rewoti ko Allah wona ko harmi hanti harminimo sala khairu min nawm to ari harminimo wona kay mi continue hen par ala ko accude kay way kono wufde longue wadde longere hunde ko ma na assalatu khairu min nawm okkito wona wi kam mbira moɗa assalatu khairu min nawm gasi te eɗen gandi kala wi assalatu khairu min nawm wona fajiran sekude ala ko fajir sekiyam wadde harmima ñamde harmima yiyande harmi haw wondude joom suudu ma wona kay hanti après tan mi porfiɗe ala jippo loteɗa koora eyi so tawi a continue aɗa woni hen fam sa pari noon sharia waɗɗimi e maɗa ala korka eyi machallah mi weeɓani noon weɓante mbaɗo no joom ko watta ko way noon wadde bandiraɓe julɓe tedduɓe en gari hen han jettima ɗo hen alhamdulillah rabbil alamin oustaz Mouhamadou Sow kadi a yettama a manama mantama a juurama no fewi aɗa wiye yo Allah junno balɗe ma moƴƴina battene ma so Allah namdiɗi min gandi ɗo ɗe a jaabima fodde nde poɗɗa jabade nde machallah kadi jaabuji ɗi kadi ɗen beeli aɗa nana tawa ɗe welti aɗa nana kadi aɗa rewi kadi tawa ɗe welti machallah wadde ɗum noon yo Allah ɓeydana jaam Allah junno balɗe ma moƴƴina battene ma machallah bandiraɓe julɓe tedduɓe en gardama ɗo hen kadi émission men nafoore gandal e nder Fouta Plus en jaaha kadi ha saaha goɗɗo inchallahu taala e toɓɓere wonde inchallah mi calmini kadi dendagal yeɓiyam koɓe fof dundu babadam kala to innam aade wawi wonde hen min calminimon min juurimon min jettimon min mani on min manti on kono kadi mboɗo yetta tanam en wiye asubasum yetto gorgolam kadi en wiye jaari bokum machallah min calmini on min juurima on machallah moƴƴere Allah e moon yo Allah junno balɗe moon moƴƴina battane moon accu on e jeese men ya Allah oustaz kongoma cakkitigol eyyi kono noon en calmini en juurima no gowɗen ni wiide e donade bandiraɓe e weltanade bandiraɓe foof kono mbiɗa jogui seere ɓe ganduɗa ɓe weeɓani dañde hono mumen seere ɓe moƴƴuɓe ceerno jooɗade yeeɓa almudo mum kona hunde wiyamde kadi almude saka noon almudo baɗo no yiyamni kono sahaji ɓe beltono ka ɓe beltinami sahaji ni mi cikkani bon mataw somi waɗa émission est ce que wona kam mi wonata lowdimi ko kalami ko so mbirani e ɗon to cuuɗi men gamaji ɗo ɗo ganduɗa hunde foof ko ɗon galle men ceerno Oumar Thioune sohno no yettete e ganduɗa ceerno men ceerno Oumar Issa Sow cuuɗi men gamaji yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ko kanko nehi kanko jangguini foof ko kanko waɗi yo Allah yurmomo yafomo e galle o fof min juurima e khalifa men gonɗo oɗon joni ceerno Mouhamadoul Moustapha Seydi Sow min calmini min juurima ceerno Issa Oumar Sow ceerno Tahara ceerno Mouhamadou Oumar Sow e dendagal wonɓe e galle ɓe gorgilaɓam ɓe salminiɓe juurimaɓe aɓe gokkimi cuusal e sembe kadi ceernam goɗɗo ceerno Mouhamadoul Mountaqa Sy to Semme yo Allah yombo moƴƴere kanko mi salnimo mo juurima bono feewi guiɗam seydam kadi jewtiɗemi kala saaha kadi mo susnami kadi kanko ne ina jeeya ko tagui ha Oustaz Mouhamadou Sow watti haalde mbeɗa famnoromo kankone mi salmini kankone ceerno Bayal Sy ceerno Mouhamadou babi mabɓe ceerno mawɗo min juurimamo e dendagal hadara gonɗo o toon foof e dendagal yiɗɓe e sehilaɓe to mbawi wonde mi salmini mi juurima ko alda e hertade seeɗa mi banggueji kala to Djoum to Gamaji to banggueji kala e Fouta Oustaz Mouhamadou Sow salmini on juurima moon ñaagui moon duwa o yafuye wallahi mi wawa limtide tan ille ɓe so wodi ɓe limi mi acca kono kadi forcément wooda tan haalaɓe heddiɓe mbawa famde mi salminima on mi juurima mi ñaagui mo duwa Oustaz Hamid Niane mi salminima mi juurimama mi weltanimama wimon assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu nafoore gandal waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Oustaz andina salminama juurama a manama mantama wadde bandiraɓe julɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe on calminama on juurama moƴƴere Allah e moon wonɓe résiɓe fof kadi calminama on juurama ñaganama Allah moƴƴere ya Allah ɗo garɗen ɗo hen kadi e yewtere men nafoore gandal ha saaha goɗɗo inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ha saaha goɗɗo inchallah